Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh min jettimo no feni jagulon ayaw murabetun tawron jiyaba kumpital e demgal pular gardini di kuni sifori jonde wadi do tawgal ko humpati to banji ko faate gere dawrugol be jiwti to banji ko faate o do saha hono mi joji cebbati di to panji ko faati laliya kamara o afi to panji ko faati hono de don ledde taw kadi ledde non ko to panji ko faati gere bamtaare to panji ko faati hono leydi palestine be badi porto to panji ko faati salum sheikh taw be jotto non ko mon ka palestine non tigi mi jettimo no feni jakulona yaw murabe tun tawron jeba kumpital le demgal pular no mbiren ni gardindi tawr kay ngari to bangi facciro hono to bangi wadi do jonde tawr ko jonde humpatibi no feewi sane to bangi ko faate hono gande ciirtude fannuji be jewtonno hen non ko to bangi ko faate hodo saha to bangi ko faate hono miijoji cebbatidi ha yotti dalle de dewani lawul goto ma fo kadi wawi yewtude hen sanne tek non to bangi ko faate hono miijoji cebbatidi taw kadi cebbatidi non ina gadde kala sahaji accade to bangi ko faate hono de don gede hono on taw kadi ko mawdo to bangi ko faate jonnde o way hultan hono didon miijoji ina poti lawjede ha laba cer to bangi ko faate hono hakkilaji sukabe itte hen ha laba cer mbaw kadi darnaade to bangi ko faate bamtare kono kadi o wawi yewtude hen hono dalle de dewani lawul tinnde o do saha ko wattandi ko yogay besgo moytere nabe ina jite to bangi ko faate hono leydi amerik ngam kadi ya hobton taw ko dalle de dewani lawul o wawi hulta dum don fof kadi ko hunde fonde darnede e kala sahaji yewtede no handni e wiide makko kongol to banji ko faati hono odon kanko no way hultan to banji ko faati hono di don miijoji ko miijoji bondi kadi di mojjani hay saha goto e wiide makko o wi muritaninaabe fof poti ko darade darda to banji ko faati hono besngu fof salaati to banji ko faati hono miijoji taw kadi ko miijoji di don ko miijoji cebbitidi woni no kadi nata dum to banji ko faati hono lenyam lenyam mako nata dum to banji ko faati basal o way hultan e odo saha besngu fof foti ko dardade ngam kadi wonde neddo goto ko wete ko hono gotagu leddi moritani hono landa islah kambe ne be mbaydo wadde hono potal taw ko potal mangal landa islah be jia ko landaji kiwendi ko wete ko hono majority presidential doftobe hono horeji lendi kambe ne be mbay tan holi to banji ko faati odo saha hono ginol golle to banji hono dawru gol mabbe peje pecor de be war wadde ha bisngu kadi be do famde ko faati hono darnde landaka dum non yogay be en taw ko noxon nami bawi hawrit to banji ko faati hono ngal non potal ngal be banno hono gardido ko faati landaka o wawi tan holide odo saha dum do jia ko to panji ko faati hono ngojaaji mabbe e odo saha te non to panji hono heblnaade ko faati hono sumgoji taw kari ko beedon sardiyan ko be hayoti hono diwan hiyankoji laliya kamara ko kanko ni jakor gal kalfnangal to banji ko faati hono sato weeyo taw ko do e der leydi ndi kudno sabi to diwan gorgol to o wawi wadde ton to banji ko faati hono awde to banji ko faati ledde dum la non jia ko to banji ko faati hono program lamungu tinno to banji ko faati hono ekolaji ngam kadi wawde darat to banji ko faati awde hono ledde de wonno e kala sahaji hono lamungu en hollir to banji ko faati hono awgol ledde ina heewi hinna fore to banji ko faati hono besngu ko dum la sabi hono jawrgal kalfangal to banji sato wawi afde awde hono ledde tawi kadi ko diwan bo gorgol hono fedde seni fedel tan ko faati lawndi woteji e gardugol honon bitel dahul abdul jelid kanko non o wawi jodare hono ben taw kadi ko to bangi ko faati dillobe do e dawrugol tawi ko do e der leydi ndi tawi non be jiwdanno hen ko to bangi ko faati o do saha hono kuccam hono fedde seni de ha yotini to bangi ko faati hono woteji paadi dum non be mbawi rokondirte hen to bangi ko faati miijoji ha yotti hono jiyande woni fedde haltunare ko faati lawdinde woteji do e der leydi ndi
hono fedde doktoreɓe taw ko rewɓe Mauritaniaɓe kamɓe ne ɓe mbawi mawnide hono ñalawma windere ko fati to banggue hono rewɓe ɗum ɗo noon yoga hen mbawi tawtorede ko fati hono ɗeɗo gueɗe kono kadi ɓe mbawi haalde hono darde rewɓe te noon to banggue ko fati doktoreɓe to banggue ko fati hono rafi covid-19 nde yilliɗo e nder leydi ndi kamɓe ne ɓe mbawi holli tan hono rewɓeɓe mbawi darade hen lang gam kadi hollidde ko fati hono darde mumen te noon to banggue ko fati hono cuusal mumen hono oɗo debbajo o wawi tan hollidde oɗo saaha to banggue ko fati hono rewɓe ina daari lang to banggue ko fati hono ɓamtare leydi ndi guila to banggue ko fati peeje mumen ha yetti to banggue jiyande mumen ha yetti ni to banggue ko fati hono karallagal mumen hono école biyeteɗo ISRI taw kadi ko école o noon darani ko to banggue ko fati hono jangguinde to banggue ko fati hono gueɗe e diine l'islam kamɓene ɓe sukaɓe janggoɓe toon ɓe mbawi wadde hono ñalawma mabɓe taw ko ñalawma Palestine gam yewtude hen ko fati to banggue hono gonka Palestine ha yetti hono caɗele mum tawtorama ɗum noon yoga yimɓe dilloɓe to banggue dawrugol kono kadi tawtorama ɗum yoga ɓen anduɓe to banggue ko fati hono diine l'islam oɗo wawi hollide tan hono caɗele leydi Palestine ko caɗele to banggue ko fati hono julɓe kala o wi julɓe kala ina poti dardade hono leydi Palestine ha jaam no wawa dañede toon oɗone ko neɗɗo dillo to banggue ko fati hono dawrugol wonno ko sarɗi enki kankone o wawi tan holli tan yimɓe foof ene poti waddude junggo e fandu te noon to banggue julɓe walla ni kala kadi biyowo ina darani ko fati hono jojjande hakke innamade toñangue nde e kalasaji hono leydi Israel waɗa ɗum hono leydi Palestine Burkina Faso e leydi Mali e oɗo saaha ɓe cifodiri gam ko wikka ko fati to banggue hono gollodade te noon habde to banggue ko fati hono seɓɓetiɓe ko ɗum noon saabi e oɗo saaha hono laamuji ɗiɗi oɗo saaha ɓe kolti tan maɓe mbawa ko gollidade to banggue ko fati hono ɗiɗon fannuji taw kadi ko wawde habde to banggue ko fati seɓɓitiɓe gam kadi rende hono ko fati hono keeri hono leyɗele mabɓe nde wonno oɗon gandi hono leydi Burkina Faso e leydi Mali ko kañumen mbaddi to banggue ko fati keeri ko ɗum noon saabi oɗo saaha ɓe yetti peeje mabɓe peccore mabɓe gam kadi wawde dardade hen gam ƴewde hono koyɗe moƴƴi hakkude hono leydi Burkina Faso e leydi Mali hol peeje ɗe ɓe mbaɗata ha gueɗe ɗo ɓeydo wawde moƴƴinde ɗum noon cifodiral ngal ɓe mbiyata ɗum ko Ouagadougou e Bamako ɗum noon saabi oɗo saaha maɓe mbaw daranade ko fati hono ɗeɗon gueɗe e foof hono Salum Cheikh to leydi Égypte toon de batu waɗi toon taw kadi batu nguɗon noddi yoga e leyɗele guila leydi Ordon ha yetti hono leydi Égypte e wondude hono leydi Palestine e leydi Amérique ha yetti hono leydi Israel ɗum ɗo kadi ko gam yidde yewtude ko fati to banggue oɗo saaha hono caɗele hakkude hono leydi Palestine e leydi Israel nde ɓe mbawata wadde kadi to banggue ko fati hono jolle kewɗe gam kadi yewtude hen beele ma wawde safrude hono ɗeɗon caɗele ɗum ɗon min jettimon no fewi ni jagoɗo na yawmoraɓe to min garta mon gardidi compital hono to banggue ko fati jonde waɗi ɗo taw jondere yewtitan hen koto banggue ko fati ɗalle ɗe ndewal lawol ha yetti hono miijoji ceɓɓetiɗi kono on taw ko jagorodal kalnagal to banggue sato laliya Camara ina wayno oasi to banggue ko fati hono leɗɗe taw koto diwan gorgol to Salum Cheikh waɗi toon koto banggue ko fati hono jonde batu gam haalde ko fati hono caɗele leydi Palestine noon tigui min jettimo no fewni jaggolo na yawmoraɓe toon tawaɗon jeeɓano kumpital e ɗemgal Boular min dokkimon fodore so ala lamɗo jaaɓi janggo jamma sowi waktuji nogas payi hojuma capantati taw ko ɗo e ayawmoraɓe toon jaam to jaam gay jaam ɗakkunɗo yo ala waɗamen jaam.